Daka Madina Gunas ko lulnde alliyankore ɗo worɓe meɓe kawra e nder nde ladde tuula heela ko ina tulni e balɗe sappo ngam dewal Allah sewode ko fedde rendinde dendagal almuɓe ceerno Mamadou Seydou Ba fedde nde jibina ko hitande 2021 gila nden faade joni nden fedde nene woni e wadde golle payodinde ngam wallude ceerno no jaɓɓori hoɓɓe muɗum ɓen hoɓɓe noon ina tawe hen sérifaɓe hitande kala ɗon ɗo Daka mabɓe ɗo ko yimɓe hewɓe goni potata ɗon kamɓe jogoto gonagol men ɗon guila e ñamdu mumen yardu mumen ha e lelde mumen. Hamidou Ndiaye ko tergal e nden fedde sewode ko Daka sewode andi mabɓe ko jippinde wallude hoɓɓe ceerno e jippinde hoɓɓe ceerno guila e umɓe nder wuuro hay umɓe caggal leydi so jiiɗo joni dantagal Daka o ne waɗi sérifaɓe wonɓe ganduɗa ko ɗo ɓe jippoto Daka o journaliste ji wonɓe ganduɗa kadi ko ɗo jippoto e hoɓɓe woɗɓe ɗum tan woni anniya sewode wallude ceerno hoɓɓe mum e Daka o ɓe gandi Daka o hoɓɓe mbayi hewde ni alay saago yimɓe foof balla hen nanna hen juuɗe mumen wonno ko duwaw jaɓar ceerno guila duwi Allah ne walli min kala koɗo garɗo min mbiɗen komin mbawi min teddini ɗum guila fuɗɗore Daka ha cakgol Daka e wiide makko ñande kala haɓe ñammina hoɗɓe mabɓe hani e ko wona ɓen eyyi ɗum kay ko duwaw jaɓar tan amin defa ko yoni te ñande foof somin kuɓɓi barmeji amin defa mamin ƴeew hande holko foti defede e hanki ko ari ko min ɓeyda hande amin foti dañde yimɓe naggam ko ɓeydi hanki ko arino hanki ko ɗum tagi ñande foof min ɓeyda komin defata ko hay ko taari Daka o hewɓe ne gara ɗo min dokkoɓe bottare ɓe jaaha ɓe gotti o foof tan ko hoɓɓe ceerno kala garɗo to mbaɗa ummade foof min jaggi tan ka koɗe ceerno wonɓe Daka o hoɓɓeɓe hay ɓe min gandani soɓe gari ɗo amin toto ɓe ñaama ɓe jara ha ɓe jara woni kassari woni bottare woni hirande wonɓe ganduɗa kadi ko ɗo goni ɗo mbalta eyyi ɗum foof dal ko jaggude tan hoɓɓe ceerno min goni e toppitade dow fandare fedde nde ko hitande kala sagginde ko ina tolni e barmeji sappo Daka o guila fuɗɗi min batti wadde ɗo wañ mawɗo te wañ o kadi so Allah jaaɓi ɗo e duuɓi 5 garoɗe amin jiiɗi defde ñalawma foof so famɗi hakke barmeji sappo maaro taw tan ko hoɓɓe ceerno ɗum woni anniya amen ɗo e duuɓi 5 garoɗe wañ o noon ardi ɗum ko biyeteɗo Matar Ndaw hikka o dañi empêchement tokos ne wawi to omone e lawol mo ara hikka min gadde miñi amen wiye Younus kanko addi wañ o hatta kay saddima ko ene Boun Oumar en Sada Ndiaye en Elimane en Mamadou Bari en Mansour en Cheikh Oumar en e kamɓe foof Abbas en dental foof Abdoul Kane en kamɓe foof ɓe gone wañ o eɓe defa jamma e ñalawma subaka kikiɗe ɗum ala ko wawi yebde ɗum sowona duwaw ceerno ko so Allah jaaɓi so yiyane mabɓe jiita e nimsa eyyi ɗum dal woni wañ o dal ko daariɓe tigui rigui wonɓe o mo wi defu haala cellal mum kam e laaɓal mum ko ɗum ji sababu ɓe gaddi ko chef traiteur ngam wawde toppitade kala ko yewti e ngun defu beele yimɓeɓe ina mbawa hebde ko selli mbaɗa e deedi mumen sa ari ɗo joni ko worɓe tan jiita defa te kadi worɓe wawɓe defde par ce que janggoɓe ganduɗa ha dañi diplôme aji mumen oɗo joni sa yeehi koye hôtel aji o liggoto omo defa maggal Touba en gammu Tivaoune partout o yahata ɗum waɗi hikka min mbi hikka yo ar o naate wañ o walla min defde te so Allah jaaɓi eɗen ɗamini hitande foof ko garowo par ce que mo jii hen ɓeydare nden nangue gona e nangue a defano julɓe aɗa walla hoɓɓe ceerno ɗum sa yeehi a yiyat hen ɓeydade no yawiri wonno golle ceerno kam ala calcul min defata ha heewa tan komin defi hande ko janggo min ɓeydat minan min defata tan ko ha heewa yo hoɓɓe belto tan min teddinaɓe e teddugal ceerno ngal nonne kadi sewode ina ɗofti ɗen jamiroje ko nonne kadi ina renti ɗen kaɗoje golleteɓe faabu toppitiɓe kala ko yewti e nden ka e kisal e Daka o e wiide mabɓe so tawi ha jamma o jenggi ɗin ɗon waktuji kaɗaɗi ɓe ñifat kala ko yewti e ɗin ɗon jeyɗi ɗiɓe kutortono e ñalawma o sa yi ko heewi amin calo ɗum eyyi par ce que ɗo joni so yi ha 21 heures kala ko woni jeygue ñifete min jepta mukk jeygue ne ɓooya ɗo ha 22 heures ha minuit en te kadi ne jogui organisation mo ganduɗa commission ataye o kamɓe mbi ko kala ko fate ndefu ataye en café en foof kotto wañ to defete min jepta ni nder caali to ene waɗe ataye walla defe café en foof ko ɗo watte te kadi min mbaɗa ataye ha heewa ɗum waɗi min jiiɗa goɗɗo ne defa ataye walla nokka jeygue ni nawa banggue goɗɗo par ce que sirani huuɗo kam kala ne wawi rentorade e jeygue ɗum woni organisation COD en fedde COD umini ɗum ko ngam wallide ceerno kam e hoɓɓe muɗum nde gonata e gonka keerika guile hitandu junnaji 2021 nde fedde nde jibina faade joni nden fedde COD heptinama no feewi e golle muɗum payodinde nde waɗata e Daka Madina Gunas e hitande kala